tawi neddo acci alquranul karim hitande fayda timmude kasuma e yahuno ha binde suma e wala e wowtinde hore makko jangugo alquranul karim wala e daranade dum do eden andani hore meden si o do wi'i fuddito bay suma e nati baraji beydoto no wi'ake lewru qur'ana o do hebay sonja o do hebay tampere wa ay wasi tawi ko pullo en takon ko ronda gol nagge jawna e dagga بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبجل بتدو بيد يتع الله سبحانه وتعالى وأنا دين الله صلى الله عليه وسلم يبين قور مبئي وندي بمبئي كلا يوتر بباو مبئي هذا يؤدو موضوع مالي إذن فالا عندين تنت جماع رير بنبئك ويوون ديري إيند والقرآن ريتدو نه تنتني لور نور شعبان وين yewtere men nden ko istiqbal shahri alqur'ani bilqur'an ko jaɓɓoragol lewru alqur'ana non ɗum woni lewru sumaye jaɓɓorondu kayru kadi alqur'anul karim immorde e jangugol nde jannande e ekkita hoore muɗum wowinagol nde fewndo e nduɗo lewru ko waɗi noon siɓɓe julɓe tedduɓe mo kala e meɗen hino faala moƴƴere kala e meɗen hino jiñani yo heɓu moƴƴere tentini sa'i waktuji ɗi tawaɗata ɗin e moƴƴere hino sowite e muɗum ɓeydane golluɓe ɓen haray noon hiɗen andi ɗum ɗon koko andaka lewru sumaye immorde ittugol sadaka ma ɗum julugol ma ɗum jangugol alqur'anul karim ma ɗum waɗugol itikaf ko anden ko moƴƴereji ɗuɗuɗina e nder sumaye kono noon haray sumaye hino mari kadi tamayus ɗum woni hino hertori ma ɗum hino feeñiri andirede ko lewru alqur'anul karim fow noon hannde siɓɓe julɓe tedduɓe mo ndaari tawa hino faala si lewru sumaye hewti hara heɓay alhadul waafir fi jangugol alqur'anul karim geɓal njanal geɓal timmungal jangugol alqur'anul karim kono ɗum e ɗum mum oɗo ragba e ɗuɗuɗe oɗo e woodude woodayɓe tawata heɓaali ɗum ɗo ma tenaali ɗum ɗo ma wawaali daranaali ɗum ɗo hara iskal waɗi ton ko fi hon ɗum noon eɗen andi ɓe innayi accugol ko sutti no satti ko non woniri kadi fuɗɗagol hunde nde suttahi no satti yimɓe ɓe ko ɗo woni si wattanaliili yande bangal ngal ɗo ko waɗi noon si tawi neɗɗanke on hajara alqur'anul karim fi sanatin kamila wa arada an yastadrika dhalika fi shahrin wahidin hadha yajidu la shakka wala rayba su'ubatan fi dhalik si tawi neɗɗo acci alqur'anul karim hitande fayda timmude ka suma e yahuno ha binde sumaye wala e wowtinde hoore makko jangugol alqur'anul karim wala e daranade ɗum ɗo eɗen andani hoore meɗen si o ɗo wi'i fuɗɗitoto ɓay sumaye naati baraji ɓeydoto no wi'ake lewru qur'ana oɗo heɓay sonja oɗo heɓay tampere wa ay wasi tawi ko pullo en natakon ko rondagol nagge ƴawna e ɗaggal haray noon alqur'anul karim no anda ko walaqad yassarna alqur'ana lildicri fa hal min muddakir ko ɗum ɗo woni lasli on kono si onti wattanaliili o heɓay su'uba yo allah subahana taala arsi ko en daranade golleji moƴƴi ɗin waɗa kadi irtinamul furas sanga ka tawata moƴƴereji ɗin hino ɗuuɗi ɗon tawata en daranto ɗum ɗon ɓuri alhaaliji heddiɗi ɗin se yewti ɗum ɗo eɗen ndaari en wattaniyiile en tawa shari'a on hino tindini en hino janni en no andini en yo e watta yiili sen faalama wadde moƴƴere ndaɗɗangol nden moƴƴere ɗo moƴƴereji goo mo ndaari si lewru sumaye ɓadike ɗo nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no jeeya e ko ɓe andirano horugol e lewru chaban moƴƴa waɗi noon chaban ko ekkitay ɗum masa hoori e muɗum yo ramadan hewtu hooroya tawa ala sonja ɓe horayno feccere lewru ndum balɗe sappo e joyi arane ɗen ɓe horayno ɗe ɓaawo ɗum ɗon hiɗen andi karma koɓeɓen no ɓanginani en si tawi on ti faaritama hortude ɗon sina wownoɗo horude ñalɗe ɗe wownogoo haray hayso o horitaari so gayniɗo amma simo marno ñalɗe ɗe wowno masalan wiyen mo marno tenen kañum alkamisa nandi mo hatta o continua almuhim tawgol nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam horay ɗe ɗo balɗe fuu e ndu lewru ɓattindu ɗo lewru sumaye ndun tawgol ɗum ɗo jannay e wondema ɓe ndaɗɗanay woni fi lewru sumaye ndun ndehino ara hara ko ɓe wowtini ɓe ngal gollal ɗo ɗum ɗo ko jannugol en enen ɓe wowtamen kamɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe wowtuno ɗum ɗo haray si hewtirini e yi'i ɗum ɗon ka bangal horugol haray wattana yiili bangal alqur'anul karim
si suma ye naati do hiden andi buy giñay buy wakiloto buy weltoto yetta mushafuje de godde majje haray no gasandugo wali no ke hore majje de fuude yaltine balde joyi arane den balde tati arane den balde sappo arane den tawa yimbe ben no hino wakili hino welti hino jinni jangugol wobbe janga sedani accitirano ma dum be heba su'uba hay yawbe ben jangoygol jangay tun safhaaji do ni dereeli seeda cende seeda bawo dum o dabbita honto gorejo makko jodi e sengo kaarijo fino o yewtidira e makko be yaha be yewtoya o wadi no ko gollal ngal tawata o wowtinaaki e maggal nebali ko fuddititingal o do kara han o waawirta hebude najah e de do golle do ni jangol alquran karim e suma yesinaati dum do wattante yili ekkintinen hore men jonno ndu lewru ndu tawatan do hino naatude do sabburdu suma yendu ko lewru ndu tawata waaway wallitaade ma si a wattani yili jabboraandu golleji moddi jabbora dum sumaye andi ari e du'a allahumma barik lana fi sha'ban wa ballighna ramadan ina sellugol hadith on won e yarande fim kon non du'a ngono selli du'a ragol non no moddi allah subhanahu wa ta'ala barkinan dum e ndu lewru sabburdu sumaye arsi ka dum tawede e lewru sumaye ndu dum do si barki hebi ke hunde ko moddere heboto baawu dum de duumo no jeya e mudum non siga de golleji moddi do ni jangugol alquranul karim ekkito da fewndo do si de wonude dum do mo kala wattanaali o innay mim mi hunjaaki mim mi jogaaki riwayaaji kaariji mim mi muutaaki mi waawata ekkitaade la neddanke kala siina dawdo hore mudum alquranul karim o e hino webani hino walani julbe ben fo so ndari ne laado meden sallallahu alaihi wasallam be banginani e wonde ma si goddo woni almahiru bilquran hareko huwa ma as-safarati al-kiram al-barara sida yonti inde hino janga al-qur'anul karim ko jangata ko hino yeddi hino bowri hino wondi e nyaawoje tajwid den o do hare kanko e malaika be tiddube nelaabi morde ka allah subhanahu wa ta'ala woni ko jododata andi jododagol maada e malaika be dum ko teddungal janalno wadi non ben ko be allah subhanahu wa ta'ala sifitori wongol ko kiramin katibin ko tiddube windaybe be winday moddireji di wonda e wadde din no jeya e mudum jangugol alquranul karim no anda alquranul karim ko mina dhikri ko jeya dum e jantogol inde allah subhanahu wa ta'ala yonnon nelaado meden sallallahu alaihi wasallam makani en julbe be mobondirali e julirde ma dum e suudu imorde e cuudi allah din tawahi be jangugol alquran hi be jantade inde allah si wana be heba e moddireji buy no jeya e mudum di be janti wa haffathumul malaika malaika ben aray huubitabe e hore dum do be do wondo e din nokkeli don o malki sataki si be julbe teddube dum wadi haray eto den si an hiida mari ko te kon hunjande yeddure ma jangin bowruki watta yili fewndo do wada istidrak ko awnano e rewtaade kon alano e rewtaade di lebbi fejjudi baawo do kon fu fuddo da dum don fewndo do ndeno suuma ye hewta haray ndu lewru do eltima jangagol alquran jodagol ler mo falda ha ler ka fala da don dum do wonante ightinama li waqtika yo taw suuma ye on waawande beydande moddireji duududi ko wadi non e alquran karimo je ay ko buri mawnude e ko goddo soholirini dengal mudum imorde ko jantoto inde allah subhanahu wa ta'ala baawo dum do si tawi on ti ko sonjotodo si janga o bowrina kara hanko sigirgol ha wawla kalima on o kadi nayo inno tenata o kadi nayo inno mi alaton gebal elado sallallahu alaihi wasallam be accali o be maki si tawi onti o gertoto alquran o uttu ettenoto o kanko kadi mori baraji didi baraji ko woni kon e jangure andi harfere woter ka alquran allah subhanahu wa ta'ala no okki julbe ben e mudun neema jano elado makani en wonde ma harfere woter be hino mari baraji e o do baraji kadi o sowindirte maki nelaado sallallahu alaihi wasallam be makani en si harfere otere kal qur'ana no mari waraji sappo dim baraji sappo do kadi ko sowindirte dim modde yurme de allah subhanahu wa ta'ala be maki la aqulu alif lam mim harf qul alif harf wa lam harf wa mim harf alif on ko harfere lam ko harfere mim ko harfere idan dum do fo sen dari dum do wondo e jangude on hayso bowrina baraji dum do din en kalfe don haraymo mari kalima mo jangi wo mo mari baraji kalfe makko den si tawi ko faanda e mudum ko harfere harfere der kalima o ka ko kalima mardo ma ana ala aqwalin bayna ahli ilmi dum don naadu wonden e yahande almuhimmi da mari baraji kalfe den si da mari kadi baraji gonda e tampude ko yangodo da fiya wadu moddere abourina kono hida annihi a jangai
e dun do ko neema janoni wonande kala alhali mo wonda ida mari gebarka deftere Allah subhanahu wa ta'ala amma o bowri ndoda mo mari alhali jidi imma o janga o yauna fi yo hebu adadu janno ma o janga o tasko harako do on e jangirde pero di do non hibe mari hunde labande alhaliji labadi wata onti jabutun dawede ara wala goto kala e dido ma dum ala hay e goto e majji si tawi onti wi'i ko buy fala jangude be maki yawna gongol wala wadde tadabbur noy wasi tawi ko dabbo do kangeji buy jogiti kono hara godde e majji ti amana na marde valeur nyanede o yato kanyun janga seeda haray mo taskade so wi alhamdulillahi rabbil alamin o jangira e doyi bawo dum o tasko ko woni wolde kon maanaaji jukkudi dum do wajuuji jukkudi dum do dum do ko hunde nyande hay so hebali juzuuji dududi no way wasi tawi ko hangere wotere ma wi'en kangere wotere marnde valeur kanko ko no woni ko dabbiri be di do non be hebi kangye kono o do heba kangye buy o da heba wotere tawa fayda nde wotere do e de do si de pesondiral wonde do buray kono fo e mudun en andi ko mojjere woni e mudun sibbe julbe hare ko e watta yili ene wombe hunjaade ben ene wombe jangude ben ene wombe andinaade ben waden ihtimam jano fi famina gol deftere Allah on fi no jangire wadiran tadabburu taska golde ayeje do dum do wawata en yaltinde ellaaji di wonden ni bonnereji di wonden di jokkugol ko du'a kon woddita gol ko hada kon ko wadi non Allah subhanahu wa ta'ala inne kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab deftere nde anduden do woni alquranul karim ko deftere jippinande en laado deftere barkinande kadi bal jokkube alqurana men toppitibe alqurana men jangaybe alqurana men Allah subhanahu wa ta'ala wadai barke mabbe siforeji di alqurana sifitori din atawahi be maridi du woni ko nde welo wele ko nde yurmede ko nde cellal dido fu atawayno e be do yimbe alqurana'ul karim Allah subhanahu wa ta'ala wado en kiya be do idan kote kon tadabbur shay'un ya ko maqsadun shar'iyyun fi nuzul alqur'an li nuzul alqur'anil karim ko fanun de shari'a yankere fi jippagol alqur'anul karim dur wadi haray mo be yo wakilo tawande himo janga himo wattande yili e de ayeje do himo taskitade de idan ko sakkitorde hombiren jonde men sibe jumbe teddube en yewti wonde ma bowrin do wo mo bowrina wo hunji do wo bo hunjaki wo be fu mabbe be mari gebal kono si tawi alhali o regilani mana awakkilaki jodaade tan a hebata mo jereji din jododa jonna alquran waqtuji mardi valeur din wono si subaka julama en ma dum ko nandi tata idi waqtuji do fewno ka de juda janga alquranul karim ekkitoda dum don fewno do sendari nde tobbere do en tawai goddo no way mi jaade inna hinde satti ha feddi la wonde je hinde webi sonti hebli waqtuji mundi o wadidi o yubbindiridi no du'irano wi'en joni neddanke kari jo himo mari golle o gollo yay ka sare o gollo yay ka biro o gollo yay ka makiti tanji makko di no faadi wi'en mo a juula waqtuji joyi eto kala waqtu be ado makko yaha ka juulata don avant julde nen 15 minutes yadda alquranul karim janga nyande julde be ila mari julde joy e der nyallangal julde be 15 minutes sa mobi diri dum do ara e hebi ko duudi e der nyallangal wodi hunji be defte tahi be salligade fawno be salligoto do woron be jangata si be gayni den nyando be jangirta den don idi awqatuji sa ndari no embere ko be do salligoto kon ko labiji buy e der kon ko be salligoto si mobo diri ha nyande regore naro ya tawa be timmini deftere ma be timmini hunde gar wobbe ko ni hunjoni alquran ado waqtu be rebe jodo be okka 30 minutes ma 15 minutes be rewto ma 10 minutes be sikkata be wadata dum do no fandi ko burata sonjade ko yudo jangay lerji nay premier jour mo fuddi jangude on mo fuddi rewtaade on deuxième jour o ronkay kof o wallina fi alquranul karim hande kadi aray fandunde ne boni ekitor doydoy wono yewtirde do ni du lewru do ko ekitordu hande suma e der nata ara alhali di regilisi bi jube teddube kon no fallo de ngandintinde fi nde do jorne mede yalla subhanahu wa ta'ala arsiku en tawfiq wa sadad fi jami'i umurina nasallallahu an yuwaffiqana wa yubarika fi jalsatina hadhihi wa an yaj'alana min ahli alqur'ani alladhina hum ahluhu wa khassatuhu innahu sami'u ad-du'a innahu sami'un mujibu ad-da'wat subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
kala fala be hendare application docteur mohammed wuri bari on e application dudde dina tv on en wiibe be barka play store si barka play store be winda ko ko eten hiden winda yesa mabbe do si be windi dum do dudde nitum be dabbita si be dabbiti yaltirane be ni hen dudde dina tv on hen application docteur on be klika yo application do be nyotta ko kolloy koy sapoto do be wadani be tele charge si be tele charge o do be way nyobbi gol ko yilti torde do be yilti do kadi ay wadani no tele charge are be klika yo do be tele charge o do kadi be tele charge o do kadi haray gasi il faut di woni ka telephone mabbe haray ko ni woni ko gerdoto be ngare tu woni ka play store windireni waden dabbiti sen dabbiti hin application din diri kala do on say e tele charge din son gayi tele charge de on uditay di sen uditi hayno ko ni yaltirta sen fala me dade en klikay e goto do do kay non ko audio di woni ka ko yi heda gon non woni fi ha sen ngari woni sen fala me dade e wadani tu woni bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala do kay non ne bane en yaltugol hara hidin yuman nade doni be hedare won be sedade hareko nam do hino application jidin hino do dina tv on hareko no men fanno holude be den encourageo be wakilo se non ka play store wadan ko men holli on ko do pombe den bugol na fore inshallah hare den ngannitina kala fala be hendaade yido ka youtube no organizeri yobe yo ka youtube be winde dude dina tv sigana yido no windira doni bindol bodengo yalta don be nyodde magol dal yonkum kadi yaltay don be nyodde makkum sigana yido no gerda doni be wawa henda gol dido question response ji edido bayanaaji ka sen meede youtube don no timmiri eno organizeri woy ko ni windirton dude dina tv so windirini on dabbiti on yi e seno so on yi imo on yi e bindo bodo ngol don wi yon abono nyodjon e maggol dal yon kum kay yalta don nyodjon e makum sigana yido no gerda doni yewtereji feddu din on waway di hendade aroji din kadi on waway di hendade ton kadi hino organize don andi ka facebook do organize ta ton non on waway yagol harno organize yare don fala on wi ko karma ko karim hedoto har ko yewtereji on dum hedoto don si ko andukum mahmadou wuri bari e karma ko be yettem be ngi den feddina makoji mudum ka facebook do fo haray meden wasiyon yon sena ka youtube don warno min holiron doni abono don on beede ko na ko